Eyi, Hajji Sall, Allah jaaraama, a jaaraama. En mbeltiniima banndiraaɓe ɓe kadi, hano feewi kadi ko njogoɗen haalde ko, so tawii kadi waɗii pergite, eɗen ñaagoo ɓe yaafuya gila e fuɗɗoode haa heɓi wortoode. Eyi, huunde nde ko huunde nde ngannduɗaa, welnde reentaade, sabu min kulhuli am hannde ko ɓe potaani jeyeede e dingiral, njeyaama e dingiral. Sabu so tawii ceerno woppii alluwal mum, woppii jamaa, naati e groupe aji, ko kulhulol manngol woni heen. Sabu hannde so en ƴeewii audio ji seernaaɓe mawɓe nan ɗo henne, ko haalate heen ko, ko waɗde fijirde nde natti wonde fijirde sukaaɓe, fijirde mawɓe naatti heen. Kala noon ɗo mawɓe naatti, golle puɗɗiima bonde. Sabu ɗum ɗo ko sukaaɓe tan ponnoo ɗum jeyde, e mawɓe ɓe karto. Kono noon hannde ko mawɓe mbaɗata audio ji ɗi ngannduɗaa, so a heɗiima audio ji ɗi, aan e hoore ma hulat. Haa teeŋti ngannduɗaa hoore ma ko yiyetee ɗo ko, haaletee ɗo ko, ko kadi yimɓe ɓe njaabondirta heen ko jaraani. Sabu ɗum ɗo ko huunde nde ngannduɗaa ko wonnoonde, ko holletee ɗo ko huunde wonnoonde, alaa ɗo holliraa tan. Kono heddii ko yo yimɓe ɓe nganndu no liggorii ɗum. Tawde ko fijirde nde koko wonno. Kono noon no wanno sutura, alaa ɗo neɗɗo weddotoo neɗɗo, alaa ɗo sarnata neɗɗo. Hannde ɗum ari, yo yimɓe tiinno neɗɗo gorko o yo tiinno suura debbo o, debbo o yo tiinno suura gorko o. Hakkunde dingire ɗe, hannde so en ƴeewi, won ko ɓeyduɗen ni enen. Sabu hannde so a wiyaama e groupe WhatsApp, kaari en nana penti ga, groupe WhatsApp ɓe ga nana penti groupe. Groupe aji ɗiɗo, ɗiɗo ngaddi problème. Ɗiɗo groupe aji ngaddi problème. Sabu ko ɗi groupe aji yimɓe nganndirta, meeɗa yiyondirde, mbiyaama neldam enɗi ma, walla neldam noppi ma, ɗum ɗo ko caɗeele. Hanki en nganndondiraano, yimɓe nganndondirno tan ko hoddunooɓe ɓe, walla yahondiranooɓe gure gure. Hannde noon ganndal ngal yawtiiɗo, yawtiiɗo yimɓe ɓe nganndondiri ɗo. Hannde mi anndaa so en paami ko njiɗmi haalde. Hannde ganndal ngal koko yawti yimɓe ɓe. Sabu hannde ɗo neɗɗo nganndata neɗɗo o, mba meeɗa yiide, a meeɗa nande, a anndaa ni hay no mbete na hirto walla hirtotaako. Ɗum noon mbeɗa anndi ko njiɗɗen tan haalde ko no heewi, kono kadi eɗen ñaagoo ɓe en yaafuya, yo ɓe kiƴo ɓe ngartiren hakkillaaji maɓɓe e ko ari ko, yo ɓe tiinno kadi mawɓe ɓe, yo ɓe tiinno ɓe njalta dingire ɗe, yo ɓe tiinno ɓe njalta dingire ɗe. Hay so ɓe nani heen huunde, yo to ɓe kaala heen huunde, kamɓe yo ɓe ndeƴƴu, ɓe ngoppiden sukaaɓe ɓe. Allah jaaraama, a jaaraama.